أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا مولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude subhanahu wa ta'ala on, du'ano ɓurnaaɗo tagi e fof ngon, kanko e ɓeynguure makko nde fof e sahaba e makko ɓen, yo Allah waɗan waɗan fof on no jeyaaɓe e maɓɓe. Haray inchallahu en fotti hannde kadi ɗo ñande 22 suumaye 2020, ɗum hawra 1441 fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka duɗal meɗen sunna ɗo e nder Bruxelles. Haray inchallahu ka alluwal meɗen, page meɗen Facebook Laawol Kisal. Hara no jonnirnoɗen non programme on hannde, ko yewteten ɗo ko honɗum? Ko yimɓe noogayo ɓe Allah subhanahu wa ta'ala huɗi, Nelaaɗo huɗi, malayka huɗi, huɗooɓe ɓen kadi fof huɗiiɓe. Yo Allah dandan, danda mo bee meɗen taweede e ɓen huɗaaɓe ɗon. Si tawi non hara hawrondiri hiɗa waɗde golle ko ɓen ɗon wonno waɗde, hara ko waasugol anndugol, sabu a annda, mi torike ma, mi jeejii ma, musidɗo tedduɗo e banndiraawo an tedduɗo, ila hannde ka nanuɗaa ɓee ɗo, si tawi hiɗa ton wallin. Allah yaafoto ma ko feƴƴi kon fop, yo Allah yaafo en bakkatuuji meɗen ɗin. Haray ko adii mi ƴettude ɓen noogayo ɓe huɗaaɓe ɗo, nooneeji huɗaaɓe ɓen ɗo, mi anndintina e toɓɓere wootere, hanki mi yewtuno fii zakka on, kono mi yejjituno nde wowlugol. Ko honɗum woni nden toɓɓere? Haray enen baaba en maaki ɗen jogii association ji, ɗen jogii Labe, Pita, Maamu, Dalaba, Kindiya, Telimile, Maali, Gaawal, ɗi fop majji. Maa ɗum kala ka association woni, haray ɓe jogii ton jawle ɗuuɗuɗe. Karamokooɓe ɓen, woɓɓe no inni ɗen jawle ittante zakka, woɓɓe inni ɗe ittantaake zakka. Kono ko ɓuri e jiccude kon, ɗen jawle ɗon ɗe ittante zakka. Ka jawdi alyatiima daɗaari ɗon, ko ɗon woni ɗen jawle ɗon kay ɗe daɗata. Hay si tawii non jawle ɗen ko ɗe waɗiraa, haray ko fii social, jokkireeji enɗan, kono ittee zakka majji, naɓon hay si tawii on naɓiray ka koɗooli mooɗon ton, kono ittanee ɗe zakka, ko ɗum ɗon ɓuri jiccugol e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Haray toɓɓere ɗiɗaɓere nden faalte anndintinde ɗon kadi, haray inchallahu han jooni confinement on hino woodi, juulirɗe ɗen ɗe udditaaka. Kono haray hino sella, no sella, no sella ka juula iidi ka nder suudu ma an e ɓeynguure maaɗen nden. No sella ka juulon iidi nder ton. Kono inchallahu à partir de si Laylatul Qadri on feƴƴi, en yewtay ko honno yowndiri fii iidiije ɗen. Haray ko mi wowlani ɗum ɗo, mo mara gonɗi ko law fuɗɗoto ɓiññugol ngol. Haray inchallah woɓɓe maapino fii ko honno naafinirte, wi'uɗen ɓe waaway yonugol qul huwallahu e inna atayna, iza jaa nasrullahi. Fii kala haray si ɓurii ɗon hino moƴƴi, kono ɗum ɗon no sella ka goɗɗo naafira ɗum, juulira ɗum ngurndan makko fop. Ka iidi ɗo kay no sella an e ɓeynguure maaɗa nden, onon hooriduɓe ɓen ka nder suudu ɗon naafidi ɗon, ka waɗon ɗon iidi. Hara hay so tawi gooto e meɗen hulaari, enen jon galleeɓe ɓen, haray on tino waawi juulde iidi on, hay so tawi waɗaari khutuba on. Juula iidi normal. Darnɗe ɗiɗi pet woni ko iidi. Darnde aranere nden waɗa kabbiraaɗi jeɗɗi wondude e takbiratul ihram on. Darnde ɗiɗaɓere nden waɗa kabbiraali jeego wondude e takbiratul intiqal on. Habbiraango ngo immortaango. Darnde aranere nden waɗa Fatiha, waɗa sabbi suma si newike. Darnde ɗiɗaɓere nden waɗa Fatiha, waɗa hal ataka hadisul ghashiya si newike. Si newaaki ƴettu inna atayna e qul huwallahu. Ɓaylan anndi ɗin ɗon kan haray ka suumaye ɗo kan pellet ɗi tampi moƴƴa non. Haray nan ɗum ɗon ko fii menen, menen yette jallo ɓen. Ko ɗe toɓɓe ɗo ɗiɗi mi faalno anndintinde. Jooni non musiɓɓe julɓe tedduɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yimɓe noogayo araaɗo ɓe wonɓe e arde ɗo fop, haray ɓe ɗon Allah huɗii ɓe, huɗay ɓe, huɗii ɓe. Arano e maɓɓe on, "La'ana Allahu man aqqa walidayhi." Allah huɗi, woɗɗintini e yurmeende kala on ƴagganɗo yumma mum e baabe mum. Kala yawiiɗo neene e baaba, Allah huɗiimo. Ko o woni go'o e huɗaaɓe ɓen. Ɗiɗaɓo on kadi haray e huɗaaɓe ɓen, "La'ana Allahu man zabaha li ghayrillah." Allah huɗi kadi kala on hirsuɗo hara hinaa fii Allah. Hirsanayɓe jinna, hirsanayɓe njanne, hirsanayɓe fii hotti cuuɗi, hirsanayɓe fii didi. Kala hirsuɗo hara hinaa fii Allah, haray on non kadi o tawaama e huɗaaɓe ɓen. Woni ɗiɗe. Tato, "La'ana Allahu man awa muhdisan." Allah huɗi kala on wernuɗo bonɗo. Yo goɗɗo bonnu yimɓe ɓen, bonna leydi ndin. An yaha tefana on ɗon, mara on ɗon, fii wata sariya o rewru e hoore makko, an on anndu a huɗaama, a woɗɗintinaama e yurmeende Allah. Nayo, e huɗaaɓe ɓen, "La'ana Allahu man ghayyara manaril ard." Allah huɗi kala sottinɗo bornoore. Bornoore leydi, ara tawa bornooje ɗen no joɗɗina. Plan ma on waata yonde e leykal kal jogiɗa kal, sottina bornoore nden fii kawtal ma kañum heɓaari feere darnugol. Oɗo Allah on huɗiimo, huɗay ɓe huɗiimo. Yawmal qiyama Allah taƴay ɗo haa hewde ka jeɗɗaɓiri ko ɗum woni ko o rondorta. Jooni noon si tawi ko fii sottinɗo bornoore, naafere kan ƴettay ɗo parcelle yeeya yimɓe ɗiɗo, yimɓe tato, yimɓe nayo. On noon kadi haray feƴƴiti hannde kadi ko Allah tun anndi ko waɗoyta on ɗon hannde kadi, yo Allah on dandu en. Haray njowaɓo e huɗaaɓe ɓen, ɓe ini wo "La'ana Allahu", Allah on huɗi "man darabal adamiyya fil wajhi". Allah huɗi kadi kala on piiɗo sonnaajo ma pii ɓanndinge ka yeeso. Goɗɗo piyataake e yeeso few, ngo yeeso ko Allah jeyi ngo. Ko ngo Allah sujjirante, ngo ko ya terto ngo, ngo memataake. Woɓɓe non a yi'ay worɓe ton hollay ɓe no waawi karate ma hollay ɓe hino jogii doole, hara ko yeeso sonnaajo maɓɓe woni ko ɓe piyata ɗum haa ɓe barmina, hara weeta e bimbi hara sonnaajo on waata yaltugol. Awa anndude musiɗɗo sa waɗi no toro mo yaafuye. Annda kadi ɗum ɗo si a yaltaade nder muɗum haray on ti tawaama e huɗaaɓe ɓen. Njeego e huɗaaɓe ɓen, "La'ana Allahul khamra", Allah on huɗi beere, e yaruɗo beere, e yeeyuɗo beere, e winduɗo coggu beere, e kala ko yowondiri e beere kon fop Allah on huɗi. Jeɗɗo e huɗaaɓe ɓen, "La'ana Allahu man ashara ila akhihi bi hadidin." Allah huɗi kadi kala ƴettanɗo musiɗɗo muɗum julɗo kaafa, sapporɗo musiɗɗo muɗum kaafa fii waɗugol mo ko boni, haray oɗo kadi o tawaama e huɗaaɓe ɓen. Njeetato e huɗaaɓe ɓen, "La'ana Allahu akilu riba." Allah huɗi kala on ñaamuɗo riba, hara hino anndi, tewo pas ñaama riba. Anndu a tawaama e huɗaaɓe ɓen, ko an woni njeetataɓo e huɗaaɓe ɓen. Haray non kala ñaamuɗo mbuuɗu gooto riba, hara hiɗa anndi ko riba, bakkaatu ma hino hulɓinii ka Allah ɓuri waɗɗo jeenooji 36. Gorko bonida e debbo janano, rewɓe 36. Sitta on bakkaatu ɗon e di tawiiɗo pes ñaami mbuuɗu riba, hara himo anndi ko riba. Si on ɗon feƴƴi, Allahu on huɗi kadi kala on bawluɗo, ma kala on soɓuɗo e nokku ka ndiyan iloojan, ma e ɗowdi, ma e ley leggal. Kala ma ka e laawol, e ley ɗowdi, e leggal ka yimɓe jooɗoto fowto. Masala, mi ƴetta wano enen wonɓe Occident, Europe e Amérique, ka parkji, ka goɗɗo yahata fii fija, hara ɓe waɗi ka ñooge waɗete, sa ñaami ka yahata watta. Hiɓe waɗi julle no laɓɓina haa moƴƴi ka jooɗe. An ara ƴetta paɗal ma ngal tippa e hoore ɗum ɗon. Goɗɗo aroya non hannde kadi mo faala jooɗagol, o jooɗo e hoore ɗum ɗon, a tawaama e huɗaaɓe ɓen. Ñaama haa gayna liɓa ka hoore laawol, a tawaama e huɗaaɓe ɓen. Mo anndi ɗum ɗon hulɓinani e moƴƴa enen Konakiri. Ɓay jooni alaa ka liɓe fop hannde kadi woni ñooge. Haray yo Allah dandu en tawde hara ko ɗo naatorɗen. Man kadi na ƴawa e tram ma e bus ma e métro, ƴetta koyɗe mum ɗen tippa ka yimɓe ɓen jooɗoto ton. Oɗo kadi o tawaama haray e huɗaaɓe ɓen. 10 e huɗaaɓe ɓen, Allah huɗi on sonnaajo doguɗo moodi muɗum ka mbalndi. C'est-à-dire sonnaajo salaniiɗo mbooɗi muɗum mbalndi. Ko aldaa wo e nganto hay e huunde. Penalisa mo tun, hara oya no hatonjini e makko, o salo kut, oɗo kadi o tawaama e huɗaaɓe ɓen. Si tawi noon kadi hara ko gorko on salani kadi moodi mum kadi ɓeyngu mum, afwan, si ko gorko on salani ɓeyngu mum mbalndi, haray kan kadi o naatori ɗon, ɓeeɗo ko tawa ɓe huɗaaɓe ɓen. Mi fillito, si debbo salanike moodi mum mbalndi, ko alda wo e dalil. Ma gorko salanike ɓeyngu mum mbalndi, ko alda wo e dalil, ɓe ɗiɗo noon haray ɓe woni e huɗa ɓen, yo Allah on dandu en. 11, Allah on huɗi kala on gorko yottorɗo sonnaajo makko on ka o yarata ɗon ka hurgo. Yaafo ɗon ko on tedduɓe an tun. Allah huɗi oɗo kadi. No woodi ka sonnaajo yiidirte e muɗum e mbalndi. Kono woɓɓe goo hannde kadi ƴettay ko Occident woni e wadde kon, inna yiidiray e sonnaajo on ka o yarata ɗon hurgo, haray oɗo o huɗaama, huɗooɓe huɗi oɗo kadi. Yaafo ɗon non, on tigi no waawi ƴettude position ji kala mo faala, hino sella. Kono non ko foti hara ko nokku ka haana remeede ɗon, hara ko ɗon woni ko o remoyta. 12 e huɗaaɓe ɓen, Allahu on huɗi on yeenuɗo e on yeenaaɗo. Ngeenaari, ko tawata kon ɗum no jaali hannde, sa yeenaari tawata a waawata wuurugol. Anndu on tigi naati e huɗaaɓe ɓen. Si tawi hara non, si a yeenaari a waawata hettude haqqe ma on, a blokaama, a waɗiri sabu ɗum ɗon, a tawaaka e maɓɓe, haray ko ɓen sakkiiɓe haɗi hetta haqqe ma on, ko ɓen rondi bakkatuuji ɗin. Amma immagol yaha ka meɗen ɗo, mi jonna ɗum misal. Sa déposi passeport, ɓe inna ko une semaine a hettay. An inna hiɗa hawji, yeena fiya hettu e nder balɗe tati. Hara non ɗin ɗi yeenuɗa ɗon, ɗi wawata hewtoyde ka kees. Hara ɗin ɗi yeenuɗa ɗon, mo jonnuɗa ɗi on ko yo diwin, hande kadi o jonnoya, ɗin non o watta ɗi ka jiifa makko, wallinnoɓe goo ɓen ronka traité de dossier ji muɗum, ɗon a natori e kamba o. Wano kam en woniri ga, ɓe woodi passeport mo moƴƴinta ɓe inna ko e nder 10 jours, yoɓa on prix ɗon. No woodi mo ɓe moƴƴinta ɓe inna ko e nder 3 jours, yoɓa on prix ɗon. Hino woodi kadi ɓe inna passeport e nder 24 heures, hara a hetti, yoɓa on prix ɗon. Ɗon ɗi yoɓuɗa o, a hettay ɗon. Ɗum ɗo haray hino dagi. Amma ka meɗen ko won ton kon, c'est tout à fait contraire e ɗum ɗo. Si tawi ɓe inni ko une semaine, hara a hettay e nder une semaine ɗon a yeenaari. Ma hara sa ɓeyditi ɗon joni, hara ka caisse de l'état ɗi yaha ka tawaka. Kono amma fiya jonnoɗo, fiyo yahu waɗo e affaire to, andu on tigi naati e yeenu ɗon, haray ɗum ɗon sellata. Haray si ɗum ɗon feƴƴi 13ɓo e huɗaaɓe ɓen, Allahu on huɗi kala on sonnaajo ƴettuɗo ɓiɗɗo dambi e moodi mum, hara wona ɓiɗɗo makko. Mi fillito. Sonnaajo jombaaɗo, o yaha o heɓoya nokku go. Hara himo andi pellet ndu reedu ɗon na reedu moodi makko. O ƴetta on ɓiɗɗo ɗon non o damba e moodi makko. Moodi makko femba on ɓiɗɗo. Hara gorko on no weltori, no felliti ko ɓiɗɗo mum. Kono debbo on hino andi ka wonki mum, Allah hino andi. Malaikaɓe hino seediti wondema pellet, o ɓiɗɗo ko yaasijo. Oɗo sonnaajo kadi o huɗaama, Allah huɗimo, malaika huɗimo, huɗayɓe ɓen fappo kadi huɗi oɗo kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi, 14ɓo e huɗaaɓe ɓen, Allahu on huɗi kala on waɗuɗo golle ɗe yimɓe annabi Luutu ɗen waɗayno. Golle ɗe yimɓe annabi Luutu ɓen waɗayno, Allahu on huɗi ɓen ɗon kadi. Ko ɗum joni gorko e gorko, ma debbo e debbo. Ɗum non susatake wowlede Occident ga, parce que ɗum no légalisa ga, ko officiel. Haray enen hay hunde ala ko wawɗen, sina ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kono non haray sella, sella, sella. No harmi. 15ɓo e huɗaaɓe ɓen ko hombo, ko Allah huɗi kala on mbaadinɗo. Mbaadingol ngol ɗo kala mo ko ɓen no mari konnguɗi buy, kono mbaadin faano ko kala ɓe moƴƴinayɓe statiji reweteɗin Allah huɗi oɗo. Kala mo ko ɓe go ɓe ƴetti hay photo hiɓe naadori ton. Ɓe inni photo sina hara ko photo daruri obligatoire, photo passeport, ma photo carte d'identité, ma photo fi seede, kamɓe ɓe harmini fo. Ko waɗa ɓe inni so tawi ko photographe ko ko tirete ni, sifa ko ko wonɗo yiwde yeeso moɗon ɗo, kala mo ko ɓe buy haray no jaɓi ɗum ɗo. Amma non ka fottango fou, photo ƴettugol tun waɗa fi waɗugol moƴƴa. Amma no lesaɗi ɗin, statiji ɗin, ɗin ɗon kadi haray no harmi, Allah huɗi ɓen lesayɓe ɗin. 16ɓo e huɗaaɓe ɓen, Allah huɗi on tokkuɗo e on tokkanaɗo. Rastaji ɗin, mesji ɗin, Allah huɗi mesji ɗin, huɗi tokkuɗo ɗi on, huɗi tokkanaɗo on, huɗi ƴettuɗo mbuuɗi mum jonni ɓiɗɗo mum debbo, ma jonni ɓeyngu muɗum, fi yo yaw o soodoya rasta o waɗa ka hoore makko. Bandiraɓe tedduɓe, Annduɓe wuuri maayay. Ɓii waliyaaɓe Fuuta Jalo, ko honno sonnaajo habbiiɗo lette qabru e neemaaji qabru, hannde pellet himo anndi surrooɓe artay. Ko honno waɗirta golle ma, hara ko udditugol salon, hara tigi tigi on kaka rasta tokkete. Hara ko ɗum ɗo woni ko ñaamata. Ñamminaa ɗum ɗo ɓiɓɓe ma, neldaa ɗum ɗo mawɓe ma. Hara kadi ko ɗum ɗo roneteɗaa. Ƴettaa ndi jawdi ɗo sutoɗaa Makka. Ƴettaa ndi jawdi ɗo darniraa cuuɗi ko waaltoɗaa e muuɗum. Ɗum ɗo hino harmi. Si tawi tokkuɗo on huɗaama, tokkanaaɗo on huɗaama, ko honɗum sikkuɗen jooni waɗɗo ɗum ɗo golle muuɗum? An kadi ko ɗum ɗo hara faaleteɗaa, yo ɓiɓɓe ma ɓen rone. Ko ɓuri hulɓinaade ko fof ko tuma gorko o ƴetti mbuuɗi makko, lakkere makko laaɓunde pos, o jonna ɓiɗɗo makko debbo, yo on yahu sawro, ma jonna ɓeyngu makko, yo on yahu soodoya rasta, hara ko ko tokka ka hoore makko. O yi'a ɗin hara no piipiyenno e hoore makko ɗon, o feƴƴa yeeso makko, o feƴƴitoo ɗon, hara tigi tigi on baabaajo on e neeneejo on hiɓe weltori ɗiɗo. Oo ɗo, ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ittu ɗum ɗo ka ɓeynguureeji meɗen. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, diina kan no harmini ɗum. En anndaa ɗum kadi ka meɗen Fuuta Jaloo. Ɗum ko anndaa ko ko yaltuɗen. A anndaa ɗin cukuli wonaa ɗi e tokkeede ko cukuli honɗum non. O waɗɗo ɗiɗo ko honno juulirta? O waɗɗo ɗiɗo ko honno hoorirta? O waɗɗo ɗum ɗo ko honno hajjiroyta? An o waɗɗo ɗum ɗo golle ma, salon de coiffure, hara ko tokkugol mees. Ko honto heɓata mbuuɗi ko hajjiroya? Ndi jawdi ma ɗo, ko honto ƴettata ndi naɓa e juulirde? Accitu ɗum ɗo taho, tuuba rutto ɗaɓɓa gollal goo hara hinaa ngol gollal ɗo. Hino harmi, hino harmi. Si ɗum ɗo feƴƴi, Allah 17ɓo e huɗaa ɓen, Allah huɗii kala on taƴuɗo enɗan. Allahu on huɗii on taƴuɗo enɗan, enɗan taƴataake. Hay sinaa hara ɓe yamiri e yaa yeddu Allah, hay ɗulle ko yaa débrouille o faamondiron ton, kono enɗan taƴataake. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, enɗan ko innde jeyaa ɗum e inɗe Allah. Kala jokkuɗo enɗan, Allah jokkay fii makko. Kala taƴuɗo enɗan, Allah taƴay fii makko. Yo Allah dandu en. A nanay non goɗɗo no inna, min e koto am men taƴondiriino, min e jaaja am meɗen taƴondiri, ma ɗum min e neene gootooɓe am ɓe men taƴondiriino, ma min e bappa, ma min e kaawa. Enɗan taƴataake, enɗan taƴataake, enɗan taƴataake. Taƴugol enɗan hino harmi. Si ɓe bonike e ma, moƴƴo e maɓɓe. Si ɓe jokkike e ma, jokko e maɓɓe. Si ɓe taƴike ma, an hiwro ɓe. Okkor kala on ɗalɗo ma. Hiwro kala on taƴiiɗo ma. Moƴƴo e kala on boniiɗo e maaɗa. Ko ɗum ɗon diina ka wi'u ma. Si ɗum ɗo feƴƴi, Allahu on huɗii kadi piiji ɗiɗi. Ko wi'etee kon ko musique. Musique on ɗo ko piiji ɗiɗi. No woodi woɓɓe goo, si ɓe heɓii welo welo haa si ɓe jibinanaama boobo, hara tigi tigi on ko noddugol orchestre amee. No woodi woɓɓe goo kadi nokkeeli goo, ko ɓuri heewde non ka leyɗe Arabu ɓen, si faatunde waɗi, ko ɓe nodduɓe janngooɓe beyta kadi. Enen kadi hiɗen waɗa ɗum ñande goɗɗo maayi ka hiiritugol, adden beytooɓe beyta. Nden ñande na ñalaande beytugol non, ko ñalaande suno. Anndugol o neɗɗo o faatiiɗo ɗo, ko enen wondunoo e makko, o ɗo yahii o accii en hannde kadi. Ko e wattan hakkil, ɓee ɗo kadi ko huɗaaɓe, ko ɓe woni ka 18. 19, ko hombo woni huɗaaɗo on? Allah huɗii, la'ana Allahu sariq. Allah huɗii gujjo. Ko o wujji wo non ko o wujji. Wuyɓe ɓen fop non ko ɓuri mawnude, ko hulɓinaade fop ko wujjayɗo ka julde muɗum. Ko honno goɗɗo wujjirta e julde mum? Ko si tawi o timminta ruku on, o timminta sujuud on, nguyka kan fop anndu oɗo o wujji. Woɓɓe non si fuɗɗike julde, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu aleykum, hara leynoti. Ko nguyka ɓurka mawnude e guyaale ɗen fop ni, haray yo Allahu en dandu en. E si ɗum ɗon feƴƴi sakkitoro on, Allah huɗii kala on neɗɗo duñuɗo bunɗo e ngayka. Yi'a bunɗo mo yi'ata hino fokkita unuyagol, ronka mo ittugol ton, anndu Allahu on huɗii ma. Ko en wattan hakkille ɗiɗo moƴƴa moƴƴa non. Allah huɗii oɗo kadi. Sa yi goɗɗo no yahude e ngayka, haray ko ya ittu mo e muɗum. Tentini non kadi haray si tawi ko bunɗo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗo en ƴetti ɗo seeɗaaɓe e 20 huɗaaɓe ɓen, yo Allah dandu on tawde hara hiɗen tawa e maɓɓe. Kala sifa hun gootun wonnoo kun ɗo, tawata hara hiɗa wonduno e makkun, Ƴettu décision ferme ila hannde mi wallini kon ɗo. Si ko riba on yaltu e muɗum. Si ko a moraynooɗo rasta yaltu e muɗum. Si ko a taƴunooɗo enɗan yaltuno e muɗum. Si ko a taƴondirnooɗo e ɓeyngu ma ka mbalndi yaltu e muɗum. Si tawi ko a janfinooɗo goɗɗo leydi jonni tumo. Kala kun annduɗaa hiɗa waɗi ɗum ɗo e to yalta e muɗum ko adii laawaade. Mi toriki Allah wonɓe mum ɓe yo Allah on yaltinɓe. Ɓe alaa e muɗum ɓe yo Allah on danduɓe, yo Allah reenu en, ayna en, o danda en, o dandana en. Sonjaaji e sohlaaji e problèmeji ɗin ko woni e nder ɓeynguureeji ɗin kon, ko Allah woni ittoowo, o yoni ittoowo. Mi toriki Allah yo Allah on ittan en. Nawnuɓe ma nawmniraaɓe yo Allah on sellinɓe, mo bee ko huli mo woli ko yo Allah on dandu ɗum. Maaporɓe kaydiiji e nder Occident haa Amérique to fop yo Allah okkorɓe kaydiiji wonduɗi nafa e barki. Ɓe mawɓe mum faati ɓen fop yo Allah hinno ɓe, yaafo ɓe, yaafuduɓe e yaafaaɓe. Luttuɓe e hoore ngurndan, luttuɓe e mawɓe mum, yo Allah ɓoynuɓe haa waawa so tawi luttay. Ko ɗaɓɓa kon e ɗe balɗe 10 sakkitore ɗo, yo Allah okku en jemma ɗaɓɓa ɗo, yo Allah okku en jemma Laylatul Qadri. Yo Allah arsiku en tawego suumayoje ɗuuɗuɗe, wondude cellal e balɗe e diina jaɓaaka, ya rabbal alamin. Musidɓe meɗen toriiɓe du'a ɓen fuu, mo be kañum anndi ko faala kon, ko Allah non anndi ko moƴƴani en. Yo Allah okku en kon ko moƴƴani en aduna, moƴƴani en kadi laakara. Mi toriki Allah yo Allah okku en jawdi ɗuuɗundi, laaɓundi, dagiindi, waɗaandi barke. Yo Allah okku en barke mawɓe meɗen, yo Allah yaafo en yaafo mawɓe Fuuta Jalo, yo Allah on yaafo kala faatiiɗo julɗo, marɓe zurriya, yo Allah on ɓeydan ɓe, ɓe jogaaki ɓe, yo Allah okkor ɓe, hara ko wuuri wondi nafa e barke. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.